Tedduɓe, hettiiɓe, heɗiiɓe, ndaarooɓe Ayaawo mon Pin TV, caggal calminaali e njettoor, ko yettude mbaawɗon wonde kala. Ñalawma hannde o, eɗen tawe ɗo e Mbour. Mbour noon, jeyi sababu garaangal meɗen ɗo, ko hawride e ziyaara mo ngannduɗaa ina waɗanee ɗum o mo ngannduɗaa kañum woni Ceerno Mouhamadoul Mansour Baro ɗo e cuuɗi meɗen Mbour. Ziyaara o noon fuɗɗii ko gila ñande aljuma nde, no udditiri ɗum ko wiyetee ko Hadratul Juma. Ñalawma hannde o noon woni ñalawma dimanche, ko ñalawma hannde o tigi wonata cérémonie officielle o. Banndiraaɓe noon ngummiima e nder denndaangal jookli leydi Sénégal kala, ngari ngam hawride e ɗiɗo ñalɗi diine l'islam. Oɗo sahaa noon mbiɗen fada tan ko jettugol Ceerno Cheikh Baro, yetto ɗo, ɗo boowal ngal, ɓe mbaawa juulde waktu takkusaan o, caggal muɗum noon mbaawa huccande e golle ɗe. Gila nde ɗum fuɗɗi haa jooni noon, duwuuji mbaɗaama ɗo, leydi ndi duwanaama, ɓiɓɓe leydi ndi duwanaama, denndaangal juulɓe kadi ɗo ngoni noon duwanaama. Jooni jooni o noon alaa no mbaɗten so wonaa min mbaawa hollude on tigi rigi ko jogori iwde ɗo e oɗo ziyaara mo ngannduɗaa mbaɗo ɗo e cuuɗi meɗen Mbour. Allah jaaraama. Jooɗi ɗon e leydi, da ngeen ñoo fekk ñu toog ci suuf, yéen tamit ngeen nangoo toog ci suuf. Oɗon mbaawnoo waasde waɗde ɗum, monon ngeen bañ a def loolu. Waɗde noon, bisimilla mon. Moo tax nag ñu ngi leen di dalal jàmm, di leen wax bisimilla. Onon e ɓe ngarduɗon ɓe fof, yéen ak mboolem délégation yi ngeen àndal yépp. Haa ŋabbi dow, haa yetti to dow, dow to, ɗum yéeg, yéeg ba yegg ci kaw, ci njombaxtal bi. Haa yetti premier ministre, haa yetti président de la République. Bu mu yegg ci premier ministre, ba yegg ci président de la République. Bisimilla mon leydi ndi fof, nee na bisimilla réew mi yépp, ñu ngi leen di dalal jàmm. Ɓe ngarduɗon kadi e musidɓe mon wonɓe ɗo e wuro hee fof, nee na ngeen ñëw nag indaale mboolem seen mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk fii ci biir réew, ci biir dëkk bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor mboolem service yi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir dëkk bi. Ñu mel ne ñoom président, ñoom Saliou Samb ñii, waaw, ak ñi mel ni moom, ak ñi nga xam ne préfet yi nekk ci dëkk bi, ak adjoint préfet, ak ñi nekk fii chef de service yi yépp ànd ak yéen. O wi kamɓe fof eɓe ngondi ɗo e jam, ñoom ñépp ñu ngi dëkkandoo fii ci biir dëkk bi di liggéeyandoo ci jàmm. E lomtaade on onon fof, ci wuutu leen yéen ñépp. Waɗde noon, bisimilla mon. No rewi, no rewa fii ci kanam Ceerno Cheikh. Dina siyaare waat, dina ñaanal, Yàlla Yàlla sax sa fan gudd kanam ak njaboot fi ne yépp. Wonde e ɓamta konnguɗi maɓɓe, eɓe njetta Allah subhanahu wa ta'ala, nee na ñu ngi yëkkati kaddu yu tedd di sant Yàlla subhanahu wa ta'ala. Di nuyu, di gërëm sëriñ bi ñu fi fekk. O wii ne kadi eɓe njetta Ceerno mo ɓe tawi ɗo o. Nee na ñu ngi sant di gërëm Ceerno mi nga xam ne fekk nañ ko fi. Ginnaaw bi ñu jullee ci yonent bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O wii caggal noon ne ɓe njuuli e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bu ñu jullee ci yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu njabootu Ceerno yépp. O wii omo salmina ɓesngu Ceerno ngu fof, nee na mu ngi nuyu njabootu Ceerno bi yépp. Waaye saa boo déggee sama làmmiñ, man rek, maag ñi ma àndal la. O wii kala nde nanɗon ɗemngal makko omo wiya kanko, ko kanko e ɓe o ardi ɓe fof. Nee na saa yu ñu déggee ci làmmiñam muy wax moom, nee na nañ xam ne moom boobu de mu ngi ëmb mboolem ñi mu àndal. Mu fekkee nag kilifa yi ñu yebal fii. Nee na su fekkente ne nag kilifa yi nga xam ne ñoo leen yebal fii, o wii so tawii ko halifaaɓe ɓe ngannduɗaa kamɓe neli ɓe ɗo. Muy président de la République. Muy président de la République, woni président de la République du Sénégal. Di premier ministre Ousmane Sonko. Muy premier ministre Ousmane Sonko, woni premier ministre Ousmane Sonko. Ba ci ministre de l'intérieur. Ba ci ministre de l'intérieur, haa yetti ministre de l'intérieur. Ak ministre yi nekk ci gouvernement bi yépp. E ministre, ak ministre yu nekk ci gouvernement bi yépp. E denndaangal ministreeɓe wonɓe e nder gouvernement he fof. Seen kàddu la ñu dikkee. Seen kaddu la ñu dikkee, ko konnguɗi maɓɓe ɓe ngardi. Ñëw indi kàddu nuyoo. Ñu indi kaddu nuyoo, ɓe ngaddi konnguɗi calminaali. Kàddu ziyaar. Kaddu ziyaar, konnguɗi ziyaara. Waaye kàddu feddali kóllëre. Ak kaddu feddali kollere e konnguɗi ɗi ngannduɗaa ko arde kadi tiiɗtinde ahdiiji goɗɗi hakkunde maɓɓe e galle o. Di nuyu tamit kilifa yi ñu fi fekk. Di nuyu yi tamit kilifa yi nga xam ne fekk nañ leen fii Eɓe calmina ne kadi halifaaɓe ɓe ɓe tawi ɗo e nokku he. Rawatina sunu mbokk Médina Gounass yi. Nee na rawatina nag seen mbokk Madina Gunaas yi. O wii noon ko ɓuri heeraade woni banndiraaɓe men Madina Gunaas naaɓe. Ndax fa laa jóge. O wii sabu ko toon o ummii, ndax foofu la jógee. Te kër gi ak foofu benn la. Te kër gi ak foofu benn la, galle o e Madina Gunaas ko gootum. Kon li ñu tax a jóg. Nee na moo tax nag li leen tax a jóg. Ko ummini ɓe. Ginnaaw nuyoo yeeg ziyaar yi. Ginnaaw nuyoo yi ak ziyaar yi, caggal calminaali ɗi e ziyaara o. Mooy indi nuyoo kilifa yi. Mooy indi nuyoo kilifa yi. Ko addude calminaali halifaaɓe maɓɓe. Ci bés bu màgg bi. Ci bés bu màgg bi e ñalawma mawɗo o. الحمد لله رب العالمين. Ceerno nee na alhamdulillahi rabbil alamin. Ceerno wi alhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. Eɗen calmito monsieur le gouverneur. Eyi, Ceerno wi eɓe calmito monsieur le gouverneur. Ceerno nee na ñu ngi delloo nuyoo monsieur le gouverneur. Monsieur Ndaw. Monsieur Sayer Ndaw. Kanko e délégation mo ardi o fof. Kanko e délégation mo ardi o fof, moom ak mboolem délégation bi mu àndal. Ɓe ummodi Thiès. Ɓe ummodi Thiès, ñi nga xam ne ñoom la jógandoo Thiès, ànd ak ñoom. E ɓe o tawi ɗo e Mbour. E ɓe o tawi ɗo e Mbour, ak délégation bi nga xam ne fii ci Mbour la leen fekk. Woni préfet département Mbour. Woni préfet département Mbour, muy préfet département Mbour. E denndaangal ɓe o wallondirta e préfecture he. E denndaangal ɓe o wallondirta e préfecture he, ak mboolem collaborateur mo ñi muy dimbalanteel ci biir préfecture bi. E maire nokku Mbour, wuro E maire wuro Mbour ngo ak maire dëkk Mbour. E denndaangal ɓe o wallondirta no wuro ngo jogorte fof. E denndaangal ɓe o wallondirta e wuro ngo no jogorte fof, ak mboolem collaborateur ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyandoo fii ci dëkk bi, ndax liggéeyam mën a jaar yoon ci dëkk bi. E denndaangal chef de service aji ɗi ɓe ngardi ɗi fof. O wi denndaangal chef de service aji ɗi ɓe ngardi ɗi fof, ak mboolem chef de service yi ngeen àndal yépp. E député ji ɗi ɓe ngardi ɗi. E député ji ɗi ngarduɗon ɗi ak député yi ngeen àndal yépp. E maire uji ɗi ngarduɗon. E maire uji ɗi ngarduɗon ɗi fof, ak mboolem maire yi ngeen àndal. Miɗen ndutta salminaandu kadi hilifaaɓe maɓɓe, woni ministre de l'intérieur umminɗo mo o. O wi kadi eɓe ndutta calminaali kadi halifaaɓe maɓɓe, ɓe ngannduɗaa hono ministre de l'intérieur, ɓe ngannduɗaa halifaaɓe ma umminɓe ɓe ɓe, ɓeen ne kadi eɓe ndutta ɓe salminaandu. Nee na sa kilifa yi nga xam ne ñoo leen yëkkati, mooy seen kilifa yi, bu mu yegg ci ministre de l'intérieur, ñoom tamit ñu ngi leen di fay nuyoo. Miɗen ndutta salminaandu kadi premier ministre, monsieur Sonko. O wi kadi eɓe ndutta salminaandu kadi premier ministre, monsieur Ousmane Sonko. Nee na ñu ngi delloo nuyoo, di fay nuyoo monsieur le premier ministre Ousmane Sonko. Miɗen ndutta salminaandu kadi président de l'Assemblée nationale. O wi eɓe ndutta kadi salminaandu président Assemblée nationale, El Malick Ndiaye. Nee na ñu ngi delloo nuyoo yi tamit président Assemblée nationale, El Malick Ndiaye. Miɗen ndutta salminaandu denndaangal ministre uji état o fof. O wi eɓe ndutta salminaandu e denndaangal ministreeɓe gouvernement Sénégal fof. Nee na ñu ngi delloo nuyoo nag mboolem ministre gouvernement Sénégal yépp. Eɗen ndutta salminaandu e mawɗo men enen fof, woni président de la République. Nee na ñu ngi delloo nuyoo nag ci suñu kilifa, suñu mag ñun ñépp, ki nga xam ne moom moo yor kilifteefu réew mi tey, ci loxoom la ko Yàlla teg, muy monsieur le président de la République. Sabu onon ɓe fof ko kanko lomtiɗon. O wi sabu onon ɓee ɗoo fof ko kanko lomtiɗon, ndax yéen ñii ñépp jëmmam jooju ngeen wuutu. Eɗen nduwonoo kadi shaabu Sénégal yi fof. O wi ne kadi, Ceerno wi eɓe nduwonoo denndaangal population Sénégal fof, shaabu Sénégal fof, nee na ñu ngi ñaanal mboolem population Sénégal yépp. Kala ko gooto e men dañi, kañum e heddiiɓe fof ndenndi. O wi kala ko gooto e men dañi, ko kañum e heddiiɓe ɓe fof ndenndi. Lépp lu kenn ci ñun am, moom ak ñeneen ñi ñépp ñoo ko bokk. Miɗen njaarna on noon e pele mon peewɗe jooɗɗe ɗe. O wii noon, eɓe njaarna on noon e pele mon jooɗɗe, pele mon peewɗe ɗe. Ñu ngi leen di jaajëfal ci seen tànk yu rafet yii ngeen fi ñëwee. Ɗe ngoowɗon waɗde hitaande fof. Ɗe ngoowɗon waɗde hitaande fof, yi nga xam ne moom ngeen baaxoo di dox, di ko def at bu nekk. Duuɓi 18 hikka. Duuɓi 18 hikka, dégg ngeen ko sànq ñu ne 18e édition, muy 18 at ren, ci ren, at bu nekk ñu koy def. Hitaande fof on ngarat. Hitaande fof on ngarat, at bu nekk da ngeen di ñëw. Nde wonnoo oɗon nganndi golle ko golle mon. Nde wonnoo oɗon nganndi golle ko golle mon. Naka fekkoon xam ngeen ne liggéey bi seen liggéey la. Miɗen njetta on heen, miɗen njaarna on. Ɗum waɗi en njetta on heen, en njaarna on, ñu ngi leen ciy sant, ñu ngi leen ciy gërëm itamit. Miɗen njetta kadi sukaaɓe mon ɓe nulnoɗon gaa ɓe. O wii kadi en njetta kadi sukaaɓe mon ɓe nulnoɗon gaa ɓe ngara toppitoo ɗee ɗoo golle. Nee na ñu ngi sant itamit seen ndaw yi nga xam ne ñoom ngeen fi yebaloon ngir ñu ñëw liggéey leen liggéey bi. Gila e sécurité o. O wii gila e sécurité o, dalee ko ci sécurité bi mooy police. Haa e Croix Rouge. Haa e Croix Rouge, ba ci Croix Rouge. Haa e Senelec. Haa e Senelec, ba ci Senelec. Haa e CNO. Haa e CNO, ba ci CNO. E denndaangal service, e haa e service d'hygiène. Haa e service d'hygiène, ba ci service d'hygiène. Fof fof. Fof fof. Pewni golle maɓɓe haa feewi. Ɓe pewni golle maɓɓe haa feewi, ba ci CDEPS, ñoom ñépp taxaw nañu seen liggéey, taxaw ko ba mu rafet. Hay huunde mankaani. Hay huunde mankaani, ba ci ONAS, ñoom ñépp dara manquéwul. Kala ko njamirɗon ɓe, ɓe mbaɗi. Kala ko njamirɗon ɓe, ɓe mbaɗi. Lépp lu ngeen leen digaloon, def nañ ko ba mu mat. Ɗum noon, so min njii on, min kabra on, min njaarna on. Ɗum noon, so tawii ɓe mbii ɓe njii on, ɓe kabra on ɗum, ɓe nanna on ɗum, ɓe njetta on heen. Moo tax ñu waxoon ne nag, ñoom su fekkente ne Yàlla indi na leen yéen kilifa yi, ñu wax leen ko ba ngeen dégg ko, ñu dégtal leen ko, wax leen ne liggéey bi yépp mat na sëkk, liggéey bi rafet na, ñu sante leen ko, gërëmee leen ko. Onon ne, so on kooti, njottinon ɗum mawɓe mon. O wii onon ne, so tawii on kooti, njettinon ɗum mawɓe mon ɓe. Yéen tam su leen Yàlla yóbboo ci jàmm, ngeen dellu ci jàmm, ngeen yeggee loolu seen kilifa yi ci kaw, wax leen ne kat sëriñ bi kontaan na, njaboot yépp, jullit ñu kontaan nañu, bég nañu ci seen taxawaay, liggéey bi rafet na, liggéey bi lépp mat na. Ɗum yawti, eɗen nduwanoo Sénégal fof. O wii so ɗum yawti, eɗen nduwanoo Sénégal fof. Bu loolu weesoo, ñu ngi ñaanal Sénégal yépp, ñaanal réew mi. Jam e kisal e ndeenka e dañal e daɗal. Jam e kisal e ndeenka e dañal e daɗal. Nee na ñu ngi ñaanal réew mi jàmm ak mucc ak am ak raw ak itamit mucc ak kaaraange. O waɗana ɗum denndaangal leyɗeele. O waɗana ɗum denndaangal leyɗeele julɓe kala. Mu defal loolu mboolem réew jullit yi. Kala anniyaaji mon moƴƴi ɗi njoganiɗon leydi ndi, yo Allah rokku on timminde ɗum. O wii kala anniyaaji moƴƴi ɗi njoganiɗon leydi ndi, yo Allah rokku on timminde ɗum. Nee na bépp yéene bu rafet yi ngeen xam ne amal ngeen ko réew mi sumb ci, nee na loolu Yàlla na ko Yàlla matalal. Allah reena on, hisna on. Allah reena on, hisna on. Yàlla wattu leen, Yàlla sàmm leen, aar leen. Allah rokku en kadi wattude ni mo wuuri. O rokka en kadi wattude ni mo wuuri. Yàlla may ñuy def nii nag déwén. Yo Allah nawtu on e dow jam. Yo Allah nawtu on e dow jam. Yàlla na Yàlla delloo leen ñépp ci jàmm. Gooto fof tawta galle mum e jam. Gooto fof tawta galle mum e jam. Ne kenn ku nekk ci yéen fekk njabootam ci jàmm. Ɓooyen waɗdude hono ndaa. Ɓooyen kadi waɗdude hono nii hitaande kala. Yàlla may ñu yàgg di def nii, di jëflante nii at bu nekk. بمحض فضله وجوده وكرمه. بمحض فضله وجوده. إنه ولي ذلك والقادر. إنه ولي ذلك والقادر عليه. نعم المولى هو ونعم النصير. نعم المولى هو ونعم النصير. Fatiha. Fatiha e salatu fatihi. Amin. Ceerno men Ceerno Ibnu Umar Ceerno, o wii eɓe calmini dental ngal no moƴƴi, sunu sëriñ Ceerno Ibnu Umar Ceerno, nee na ñu ngi nuyu mbooloo mi bu baax a baax. O wii eɓe ngardini e salminaango he, ñu ngi jiital ci nuyoo bi seeramɓe men ɓe, seeramɓe meɗen ɓe, sunu sëriñ si. Taaniraaɓe Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala. Taaniraaɓe Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Setu Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Taaniraaɓe Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Seti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne ñu ngi fii ci biir jataay bi. O wii eɓe calmina ceerno men, Ceerno Cheikh Ahmed Tidiane Baro, ñu ngi nuyu sunu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Baro. Eɓe calmina kadi Ceerno Seydi Haj Malick Baro, ñu ngi nuyu tamit Ceerno Seydi Haj Malick Baro. Gargol ngol. Gargol ngol, nde ɓe ñëwti. Hay sinno ko weddande wootere. O wi hay sinno ko weddande wootere, donte benn sànni la, benn xeer. Ko aɗa weddotonoo gootel, dañorɗaa ɗiɗi. O wi aɗa weddotonoo gootel, dañorɗaa heen ɗiɗi. Nee na da nga daan sànni benn, mu am benn, waaye nag bii benn soo ko sànnee rek, da nga ci fab am ñaar. Walla ni boom, gootel ngel addan ma keewɗi tawa. Walla ni boom, gootel ngel addan ma keewɗi, waaye sax lu ci gën a, lu ci dàq sax mooy benn bi, may la yu bari, indil la yu bari. Eyi, Ceerno neli men, men ngali e yamiroore muɗum. O wi Ceerno neli ɓe, ɓe ngari e yamiroore mum. Nee na Ceerno yónni na leen, ñëw nañu ci kaw ndigalu Ceerno. Ma men keɓ baraaji gollude yamiroore nde. O wi ma nga keɓ baraaji gollude yamiroore nde, dinañu am tiyaabo jëfe ndigalu Ceerno. E nder ɗum kadi ɓerɗe amen ina ndaarti ko juulɓe ɓe fof ndaarti ko. O wi e nder ɗum ɗoon kadi ɓerɗe maɓɓe ene ndaarti ko juulɓe ɓe fof ndaarti ko. Nee na ci biir loolu ñoom tamit seen xol mu ngi sàkku di taataan, di dagaan li nga xam ne jullit yi moom la ñu dagaan si. Gooto fof ko moƴƴere tan ari ndaartude. O wi gooto fof ko moƴƴere tan ari ndaartude. Nee na kenn ku nekk ci ñun yiwu Yàlla ak xéewal yi nga xam ne mu ngi fi, moom rek la boromam ñëw wut si, ñëw taataan si. Ko juulɓe ɓe ngari ndaartude ko, menen ne ko ɗum men ndaartata. O wi ko juulɓe ɓe ngari ndaartude ko, kamɓe ne kadi ko ɗum woni ko ɓe ngari ndaartude. Nee na lu jullit ñi ñëw dagaan si, ñoom tamit loolu lañ fi wut si. Wadde nelɓe men ɓe, yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere. O wi wadde noon, nelɓe ɓe ɓe, yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere. Loolu moo tax nag ñu ngi sant di gërëm ñi nga xam ne ñoo leen fi yebal, ñoo leen fi yónni, di leen wax Yàlla na leen Yàlla fay yiw. Eɗen ñaagi Allah subhanahu wa ta'ala. O wi eɗen ñaagi Allah subhanahu wa ta'ala, ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa ta'ala. Nde ɗo moƴƴere nde Allah waɗi en e muɗum. Nde ɗo moƴƴere nde Allah waɗi en e nder mum nde, nee na yiwu Yàlla bii nga xam ne Yàlla tabbal nañu, labal nañu ci biir. Yo Allah tabitin en heen. Yo Allah tabitin en heen, Yàlla nañu ci Yàlla saxal. Ñande fof duwawuuji maɓɓe ɗi eɗen njiya ɗum e meɗen. O wi ñande fof duwawuuji maɓɓe eɗen njiya ɗum e men. Nee na bés bu nekk bu ñu yeewoo rek, ñu ngi gis seen ñaan yi ci ñun, nu muy nangoo. Te kamɓe so ɓe nduwiima gootol, duwaaw o taƴondirta, woni tan ko e rokkeede. Est-ce que o wi kamɓe so tawii ɓe nduwiima gootol, duwaaw o taƴondirta, duwaaw o wonat tan ko e yaade ñande fof, aɗa yiya duwaaw o ene yaha, ene yaha tan, ene yaha, taƴondirta haa abadan. Nee na ñoom su fekkente ne ñaan nañu, bés bu nekk da ngay gis ñaan boobu di dox, di dox, di ànd ak yow, bés bu nekk ñaan boobu du dog mukk ci àddina. So tawi tan fimde ma ene yetti ɗon. O wi tawde tan fimde ma ene yetti ɗon. Nee na su fekkente ne sa pas-pas, yow taalibe bi, yegg na foofu. Ko noon woni no dañirta. Ko noon woni no dañirta. Nee na noonu ngay amee. Yettoode woodani Allah noon. Yettoode woodani Allah. Nee na sant ñeel na Yàlla. Enen fof ko noon jaggirɗen. Enen fof. Ko noon jaggirɗen e koye men. Ko noon jaggirɗen e koye men. E ɓerɗe men e anniyaaji men. E ɓerɗe men e anniyaaji men. Nee na ñun ñëpp boobu pas-pas lañu téye, lañu jàpp ci suñu xol ak ci suñu yéene. Ɗum waɗi ko noon Allah waɗiranta en. O wi ko ɗum waɗi noon, ko noon Allah waɗiranta en. Alhamdulillahi, nee na moo tax nag noonu lañu, loolu lañu Yàlla di defal. Ceerno men mo ngarɗen waɗande ɗum oɗo ziyaara. O wi ceerno men noon mo ngarɗen waɗande oɗo ziyaara. Nee na suñu sëriñ bi nga xam ne moom lañu ñëw defal ziyaar bi. Jinnaaɗo men, ceerno men. Jinnaaɗo men, ceerno men, suñu wayjur, suñu sëriñ. Jokkorgol men e Cheikh Tidiane radiyallahu. Jokkorgal men e Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu, suñu wasila ci Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Ɗum woni Ceerno Mouhamadoul Mansour radiyallahu taala. Woni ceerno men, Ceerno Mouhamadoul Mansour radiyallahu taala anhu. Muy suñu sëriñ Ceerno Mouhamadoul Mansour Ahmad Baro radiyallahu taala anhu. Eɗen mbiya yo Allah yoɓ mo moƴƴere. Eɗen mbiya yo Allah yoɓ mo moƴƴere. Mi wax ne Yàlla na ko Yàlla fay yiw, Yàlla na ko Yàlla fay ngën ji pay. So neɗɗo waɗaniima ka waawaa yoɓde. O wi so neɗɗo waɗaniima ka waawaa yoɓde, su la nit defalee loo xam ne mënoo ko fay. Aɗa anndi ɗum e hoore ma. Aɗa anndi ɗum e hoore ma. Nga xam loolu mu bir la ci sa bopp. Tawde aɗa anndiri noon. Tawde aɗa anndiri noon, kon te xamee nga ko noonu. Nde ciftorɗaa fof duwano mo. Nde ciftorɗaa fof duwano mo. Saa yoo ko fàttalikoo rek, ñaanal ko. Min won ko Ceerno Mouhamadou Mansour waɗanii mi ɗum, mi waawaa yoɓde ɗum. O wi kanko de e hoore makko, won ko Ceerno Mouhamadoul Mansour Ahmad Baro radiyallahu taala anhu waɗani mo e hoore makko, omo anndi ɗum o waawaa yoɓde mo ɗum, o waawaa haalde ɗum ni. On duwaaw. On duwaaw nee na boobu ñaan. Mo duwanii kam. Moo duwanii mo fu mu ko ñaanal. Taw mi waawaa ɗum yoɓde. Te o waawaa ɗum yoɓde, te xam ne moom ci boppam mënu koo fay loolu. Kala nde ciftormi ɗum, mi duwanto mo. Kala nde o siftori ɗum, o duwanto mo. Saa yu fàttalikoo loolu rek, da koy ñaanal. Nde wonnoo duwaaw. Nde wonnoo duwaaw, naka fekkoon ñaan. Ko ɗoon woni dañirgal ngal. Ko ɗoon woni dañirgal ngal, foofu mooy amukaay bi. Kanko de wii. O wii kanko de wii, moom de moo wax ni. E konnguɗi makko moƴƴi. E konnguɗi makko moƴƴi ci kàddoom yu rafet. E konnguɗi makko laaɓɗi. E konnguɗi makko laaɓɗi ci kàddoom yu sell. E ɓernde makko anndunde Allah. E ɓernde makko anndunde Allah ak xolam bu xam Yàlla bi. Ko kanko de wii. Ko kanko de wii, moom de moo wax ni. Omo duwanoo almuudo makko o. Omo duwanoo almuudo makko o, muy ñaanal taalibeem bi. Omo duwanoo miñiiko o. Omo duwanoo miñiiko o, muy ñaanal rakkam bi. O hucci e Allah. O hucci e Allah, mu jublu ci Yàlla. O wii, "Yaa Rabbi." O wii, "Yaa Rabbi." Thabbit lahu. Thabbit lahu. Fi diinihi. Fi diinihi. Qadaman. Qadaman. Wa qul lahu. Wa qul lahu. Fi bisaadil qurbi. Fi bisaadil qurbi. Waqtaribi. Waqtaribi. Kanko de wii noon. Kanko de wii noon. Kanko e ganndal makko Allah. Kanko e ganndal makko Allah, moom ak xam-xamam ci Yàlla. Kanko e ɓadagol mo Cheikh Tidiane. Kanko e ɓadagol makko Cheikh Tidiane, moom ak jegeem Cheikh Tidiane. Radiyallahu ta'ala anhu. Radiyallahu ta'ala anhu. Ko kanko de. Ko kanko de, moom de. Duwanii miñiiko o. Duwanii miñiiko o, moo ñaanal rakkam bi. Duwanii almuudo makko o. Duwanii almuudo makko o, ñaanal itamit taalibeem bi. O haali ɗii ɗoo konnguɗi. O haali ɗii ɗoo konnguɗi, mu wax kàddu yu sell yii. Ɗum holno neɗɗo yoɓirta ɗum? O wii ɗum ɗoon, holno neɗɗo yoɓirta ɗum? Nee na lii, ana naka la ko nit di fayee? Neɗɗo waawaa yoɓde ɗum. Neɗɗo waawaa yoɓde ɗum, nit mënul fay loolu. Kono so a siftori. O wii kono so a siftori, waaye nag saa yoo fàttalikoo. Nduwoɗaa. Nduwoɗaa, nga ñaan. Ɗum waɗi enen fof. O wii ɗum waɗi. Ceerno wii ɗum waɗi enen fof. Mbeɗa ñaagii en. O wii omo ñaagii en. Yo en mballam. Yo en mballu mo. E duwaade. E duwaade. E dow ko duwaninoo mi ko. E dow ko duwaninoo mo ko. Wonaa juutnude. Wonaa juutnude. Ko weltaade. Ko weltaade. Nee na nag du guddal wax, waaye nag mbégte rek la. E weltoraade. E weltoraade ak bégee. E yettude Allah. E yettude Allah ak sant Yàlla. Allahumma salli ala Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ceerno Cheikh Niang to Boyinnaaji. Kanko ne kadi o nulii ɗo wafdu mawɗo e gardagol Ceerno Ahmad Bokar Thiam, baaɗiiko, wonde yo ar o lomtoo mo, o lomtoo galle Boyinnaaji fof, galle men Ngijilon o ne. Ɓeen ne kadi ɓe njiyii Ceerno Mouhamadoul Ghali mo Ceerno Abdourahmane Anne e miñiraaɓe mum, ɓiɓɓe Ceerno Alhajji Anne. Kamɓe ne ɓe ngarii gila hanki, ɓe lomtii galle Ngijilon o fof. O wii ɗum kam, so tawii en naatanii wiyde eɗen limta galleeji garɗi ɗi fof, ma wood heen ko njejjitɗen. O wii galleeji diine leydi ndi kam, ene wayno fofof nii arii. Aha, kala heen mo ɓesngu mum araani, almuɓɓe mum kam ngarii. Aha, nee na këru diine yépp ñëw nañu. Nee na suñu nekkee fii nag di commencé di tàmbalee lim, dina am ñi nga xam ne dinañ leen ci fàtte. Waaye lu gën a gàtt rek mooy mboolem këru diine yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi, ñépp ñëw nañu. Ñi yebal nañu seeni doom, ñi yebal nañu seeni taalibe, ñépp teew nañu te gis nañu ñépp yi tamit. Aha, o wii ceerno men, Ceerno Ibnu Umar Ceerno, ɓe kabrino gila nde Allah yettini ɓe, wonde so Allah haaji haa so tawii ɓe njuuldi e men futuro o, eɓe ñaagi laawol, eɓe ñaagi yaafeede, nde wonnoo eɓe ɗacci caggal maɓɓe ngantuuji e haajuuji tiiɗɗi ɗi ngannduɗaa ene fatti ɓe toon caggal maɓɓe. E haa Ceerno wii, eɗen njetta Allah noon, tawde en njuuldii e maɓɓe waktuuji ɗiɗi. Aha, Ceerno wii, en njondiniima e ɗuum. Aha, ko heddii ko noon, eɓe ngondi e men tan. Mbuur e Gunaas. Ɗuum wonaa galleeji ɗiɗi. Alaa. O wii kadi, wonaa jooni yimɓe nganndata ɗuum. To fayaa to, Ko toon nganndoyten ɗum. Ko ɓesnguuji yimɓe ɗiɗo, kono ko ɓesngu gooto. Ɓesngu gooto. O wi Ceerno Aliyu Baro. O wi o tuumataa mo. O wi mo. O naniri Seydi El Hadji Mouhammad ibn Saïdin radiyallahu ta'ala anhu. O arino ɗo e Mbuur. Kanko e Ceerno Ahmad Baro eɓe njeewta. Haa ɓe njettoyi e yeewtere he. Ceerno Ahmad Baro wii mo, "Ayi Ceerno Mammadu, miin e ma, ko en huunde wootere. Ɓesnguuji men ko huunde wootere. Aduna noon anndataa ɗum hannde. Ko ñalawma darnga anndoytee." O wi ɗum waɗi Ceerno Ahmad Tidiane nani, Ceerno Mouhamadoul Mansour nani, nii tan foti. Jooni yo du wona dental ngal. Fatiha e Salatul Fatihi. Allahu akbar. Amin. O mo ngannduɗaa hoore ma ceerno men, Ceerno Mouhamadoul Mansour, ene wonde ɗo e Mbour. Ene wayno ko ziyara o, ko dental ngal fof hannde ari ɗo hannde nootaade e lomtaade ne kadi ceerno e 12 ceerno e mum e arde ɗo henne, ko ɗum woni hannde sababu garal amen. Eyi, ala kulli haalin, ko ngoni ko paaremi e ɓesngu dental ngal, ko wiide en hannde en nanii ɗo ko nganndanɗaa hoore ma ko eɗen njettira Allah. En njii hannde discours aji ɗi ngannduɗaa hoore ma ɗi ceerno men, Ceerno Cheikh Ahmad Tidiane Baro, mo ngannduɗaa hoore ma ko hannde ko woni khalifa galle o, ko haali ko. Ɗum ɗo hannde kala ɓii dental ngal aɗa foti yettude Allah. Gonɗo e ɓesnguuji seere men ɓe, gonɗo almuudo jeyaaɗo e dental ngal, a foti yettude Allah. Seettaɗo mo konngol ngol Ceerno Aliou Baro haali e ceerno men Ceerno Ahmadou Baro ko haali, wonde ko wiyetee dental Mbuur e Gunaas ko wonaa hannde anndetee, anndetee ko janngo. Ɗum noon, eɗen nganndi ɓeeɗo waliyaaɓe Allah ɓe kalkintaako. Kala ka ɓe kaali, eɗen nganndi ko ɗum woni goonga. Waɗde noon, ɗum noon mbiyeten ko almuɓe ɓe, ɓesnguuji dental ngal, yo en ɓeydo tinnaade e almudaagal meɗen, e nanngude ɗiɗo galleeji e rewde ɓeeɗo seere men. No tawnoo hannde enen en ngalaa ko ɓuri ngal ɗo dental, en ngalaa ko ɓuri ɓeeɗo seere ɓe. Neɗɗo noon, aduna hannde no wayi jiiɓaade nii, woto hay huunde no war neɗɗo o haa o waawa huccande goɗɗum, o ɗacca no paamirɗaa haa jooni yamiroore seere ɓe ɓe. No tawnoo neɗɗo o, ɓeeɗo en ndewiraani ɓe aduna, ndewiran ɓe ko Allah e Nelaaɗo muɗum. No tawnoo Ceerno Ahmad Baro e Ceerno Alhaji Mouhammad Saïd radiyallahu taala anhu, gila azal Allah waddi ɓe, gila dawa dawi to fuɗɗi haa hannde tan ngon ɗo haa ñalawma darnge. Kamɓe e denndaangal almuɓɓe maɓɓe, kamɓe fof koye ɗum ɓe ngoni aɓe njaha. Waɗde noon almuɓɓe ɓe, yo ɓe nganndu ɓe keɓi ko nganndanɗaa hoore ma ɗum jawdi aduna. Waawaa lomtaade ɗum, alaa fof martaba aduna baawɗo lomtaade ɗum, waɗde yimɓe nanngito e ɗum haa tiiɗa. Aussi ne kadi, vraiment hannde en njii image joɗɗo, hannde kala jiiɗo oɗo image, ceerno men Ceerno Ibnu Umar e Ceerno Cheikh, yewtere maɓɓe to nder galle to, a siftori ñalawma mo ceerno men Ceerno Ahmad Tidiane e Ceerno Mouhamadoul Mansour njaaduno e nder Daaka Madiya Gunaas. Ɗum ɗo holliti wonde galleeji ɗi, dental ngal ko huunde wootere. Vraiment, enen ɓe fof ɓuren tinnaade e jokkude e ndam, wonde huunde wootere, e nanngondirde. Vraiment, min mbeltiima no feewi e garal hannde, ko ɗum tan mbaawɗo wiide. Salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. O wi silkeeji ɗi ngoni 12 830 e 37 silke. 12 000. 12 000, 20000 ci xatmu Alqur'aana. E 8000. E 8880. E 30. E 30 ak 30. E 7. E 7 ak 7. Ci ay xatmu Alqur'aan lañu def. Salaatul Faatihi o. Salaatul Faatihi o, Salaatul Faatihi bi. Ko millionŋaaji 4. Ko millionŋaaji 4, 4 million ci Salaatul Faatihi. 4 545. 4 545. 45 000. 45 000. 300. 300. E Salaatul Faatihi lima ughliqa. Suuratu Yaasin o. O wi Suuratu Yaasin o, nee na Suuratu Yaasin. Adano arno ko 2000. O wi arno heen ko 2000, 2000 moo ci ñëwoon. E E 200. E 223. E 33. 33 ak 33. Mawɗo men o taw min keɓaano ɗum. O wi mawɗo maɓɓe o taw ɓe keɓaano ɗum taw, ɓe keɓaano tan fekk jotoguñu won seen mag bi, seen njiit mi, Ceerno Doro Lah. O ɓeydi heen 300. O ɓeydi heen 300, mu yokk ci 300. E 28. E 28 ak 28 ci suuratu Yaasin. Ɗum noon mi heɓaano renndinde ɗum. O wi ɗum noon o heɓaano renndinde ɗum, nee na jotu ko won dajale boole lépp am benn adadu, am benn lim ci suuratu Yaasin bi. Ko adan ko ko 2200. O wi ko adii ko, ko adan ko, ko 2200. Nee na lu mu njëkkoon lim mooy 2233. Loolu la njëkkoon lim. Waaye nag 300. E 28. E 28 ak 28. Ɗum ɓeydi heen. Ɗum ɓeydi heen, loolu moo ci dolleeku. Naam. Eywa, suuratu Hizbu Sayfi, ɗum ɗo ko suuratu Yaasin o. Hizbu Sayfi o. O wi Hizbu Sayfi o, nee na li nga xam ne am nañu ko ci Hizbu Sayfi. 21. 21, 21. Hizbul Bahri o. Hizbul Bahri o, nee na Hizbul Bahri bi. On ne ko 21. On ne kadi ko 21, 21 lañ ci am. Suuratul Waaqi'atu o. Suuratul Waaqi'atu o, nee na Suuratul Waaqi'atu bi. Ko 6000. Ko 6000, am nañ ci 6000. E 600. E 600. Suuratul Ikhlaas o. Suuratul Ikhlaas o, nee na Suuratul Ikhlaas bi. Ko 200. Ko 200, am nañ ci 200. Ummiima ɗo noon haa Mali, haa Gine, haa Gambi. O wi ummiima ɗo noon haa Mali, haa Gine, haa Gambi, haa Mauritanie. Haa Mauritanie. Nee na li nga xam ne xayma nañu ko fii ci jaamu Yàlla yi nga xam ne def nañu ko, ci xeetu jaamu Yàlla yi, ci silki yi ak lépp. Nee na fii ci Sénégal, ba ci Gambi, ba ci Guinée, ba ci Mali, ba ci Mauritanie, yooyu la ñu dajale xayma ko nii. Woni ko mawɓe nelnoo ko. O wi ɗum ɗoon woni ko mawɓe ɓe nelnoo ko. Lii la mag yi yóbbante woon ci ñoom Ceerno. Macha Allah. Ɗum woni golle de, Ceerno nee na lii nekk na liggéey. O wi ɗum ɗo nee na lii. Ɗum ɗo ko golle mawɗe, nee na lii ay liggéey yu màgg la. O wi ko Allah jogii njoɓdi, yo Allah yoɓ on moƴƴere. Yo Allah yoɓ on njoɓdi moƴƴiri ndi o haandini on. Yàlla na leen Yàlla fay ngën ji payoor bu mu leen yellale ci boppam. O rokka en ne kadi wattude nii mo wuuri, Yàlla may ñi itam ñi defaat nii nëgëni déwén. Taw eɗen ɓeydi e denndaangal geɗe men fof, fekk ñu ngi yokk ci suñuy mboolem mbir. Bi jaahi Nabil Mustafa wa ashaabihi. Barke Cheikhina Ahmad Tijani, radiyallahu ta'ala anhu. Barkeeji seeremɓe men e seeremɓe mumen. Barke Ceerno e seeremɓe mum. Bisimilla, duwaawu khatmu o. Ceerno Sule. نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله المولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان. فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تؤاخذنا يا مولانا، وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء. الأعضاء والقلب واللسان. وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان. ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان. أمنا رب من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان. وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران. ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات. وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان. وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان. وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن. خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin. O wi Allah jaaraama, on jaaraama. Yo Allah yoɓ njoɓdi moƴƴiri. Nde fof oɗon tinnotono. Nee na at bu nekk daan ngeen góorgóorlu, mooy turandoo ceerno yi, Mouhamadul Mansour yi, yi nga xam ne ñoo nekk ci biir àddina bi yépp nag, ci biir réew yi yépp, fii ci biir réew mi ak bitim réew. Képp koo xam ne Yàlla baaxe na la ba ñu tuddee la Ceerno Mouhamadul Mansour Ahmad Baro radiyallahu taala anhu, Ceerno nee na seen góorgóorlu ak seen taxawaay bu rafet, bu dëgër, bi ngeen xam ne moom ngeen feddalee sant Yàlla, ci Yàlla tuddee leen, tànnal leen tur Ceerno Mouhamadul Mansour Ahmad Baro radiyallahu taala anhu. Ceerno nee na seen taxawaay rafet na lool, seen taxawaay jekk na. Yo Allah yoɓ on njoɓdi moƴƴiri, Yàlla na leen Yàlla fay gën ji payoor. Yo Allah jippin barke makko e mooɗon. O hadditira on jikkuuji makko, Yàlla sangee leen yi tamit ay jikkoom, Yàlla laxasee leen ay jikkoom. Sunniyankaagal makko ak sunniyatam. O rokka on kadi huunde e ganndal Allah makko. Aha, Yàlla may leen lenn ci xam-xamu Yàlla bi nga xam ne Yàlla jagleel na leen ko, jagleel na ko ko. E Ceerno wi, o yehiino Kayhaydi kanko Ceerno radiyallahu taala anhu. Ceerno makko nuli mo toon. Nee na moom Ceerno Mouhamadul Mansour radiyallahu taala mës na dem Kayhaydi, sëriñam yónni ko foofu. O wi qissa o kam, yimɓe fof ene nganndi ɗum, nee na qissa bi ñépp xam nañ ko. O waɗi batu o hakkunde leege ɗe, mu def jataay bi, waxtaan bi mu def Kayhaydi, mu def ko ci diggante quartier yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Kayhaydi. O wi ɗum noon ɓooyi seeɗa, nee na loolu nag yàgg na tuuti. Yimɓe ɓe kaawaa no feewi, loolu nag jaaxal nit ñi lool. Woodi noon gartuɗo haalani ɗum Seydil Haaji Mouhammad ibn Saïd radiyallahu taala anhu. Am nag ku dellu si wax loolu Cheikh Al Haaji Mouhammad ibn Saïd radiyallahu taala anhu, wax ko waxtaan bi nga xam ne defoon na ko ci digg Kayhaydi, ci diggante quartier yi Kayhaydi yëpp, mu def fa jataay bi, def fa waxtaan bi. Ceerno wii, "Aha, min njannginaani mo binndi ɗi, binndi de, kono min njanngini mo Allah." Ceerno ne leen, "Aha, loolu de du ma jaaxal man. Ndax jàngaluñu ko, xamaluñu ko ay bind, du ay bind, waaye xamal nañu ko Yàlla." O wii, "Allah noon gasataa, Yàlla du jeex." A yiyaani ɗum ɗo ko heen, ndax gis leen ne lii ci la bokk. O wii kadi ɗum ɗo koko fuɗɗi tan, nee na lii tàmbali dong la. O wii sabu hankadi ko njoɓdi Allah, nee na ndax léegi lu des mooy payooru Yàlla. O wii Allah noon, njoɓdi mum ene jogii ɗo fuɗɗi, kono alaa ɗo haaɗi. Nee na payooru Yàlla nag am na fu muy tàmbalee, waaye nag amul fu muy yem. Yo Allah yoɓ on moƴƴere, Yàlla na leen Yàlla fay. Ceerno wii, eɓe njaarna juulɓe ɓe fof, ñu ngi jaajëfal mboolem jullit yi. E denndaangal darorɗe maɓɓe, ci seeni mboolem taxawaay. E oɗo ziyaar, ci ziyaar bi. O wii haa teeŋti noon e hitaande hikka nde. O wii on njettanaama heen Allah no moƴƴi. On njettiraama kadi Allah no moƴƴi. Yo Allah jaɓan en golle ɗe. Yo Allah jaɓan en golle ɗe. Yo Allah jaɓan en golle ɗe. Yo Allah waɗ en jaɓaaɓe to makko. O wii hay birtiiɗo ɗo tan e laawol he, eskey, weddi yitere mum e caali he, welti. Hay on, yo Allah jaɓan ɗum. Ceerno nee na, yal na Yàlla nangul ñépp. Nee na ba ci ki nga xam ne dafa nekk ci otoom, jaar fii ci tali bi, ci route nationale bi, mu sànni bëtam, xool mbaar yi rek, képp, képp, xool mbaar yi rek, même kooku, yal na ko Yàlla tàbbal ci biir, yal na Yàlla nangul, yal na Yàlla faj aajam. O wii alaa ko haali noon garɗo haa e les caali he. Walla yiɗiino arde, kono ngantu fali. Walla koo xam ne ñëw na ba ci keppaaru mbaar mi, ba ronu mbaar mi. Walla koo xam ne amoon na yéene ñëw, waaye mu am ngant. Walla mo ngannduɗaa dañaani no ardi, o hebli goɗɗo yo lomto mo. Nee na walla koo xam ne moom am na ngant pour ñëw, waaye mu waajal keneen na ñëw teewal ko fii ci biir ziyaar bi. O wii fofof en, yo Allah yoɓ ɓe njoɓdi moƴƴiri, ñoom ñépp Yàlla na leen Yàlla fay ngën ji payoor. O wii, Ceerno wii kadi, eɓe njetta kadi commission ziyaara o. Commission ziyaara o. Sabu ɗum ɗo, nee na ndax lii ko darnde maɓɓe, seen taxawaay la. Kadi ko warñeende maɓɓe, seen ñaq la. O wii ko ɗum ɗoon woni ko ɓe ngitti, ɓe mbaɗi ɗum ɗo, nee na seen ñaq de lañ jël, defal ñu tente bii, aménagé barab bii. O wii banndiraaɓe kadi renndinnooɓe alhaaliiji mbaɗi heen. Nee na bokk yi nga xam ne dañoo dajale woon seeni mbir, maanaam seeni alal ak seeni am-am yépp def ko ci. Gila to ration ŋaaji mum, dalee ko ci ration yi, haa to cakkudi mum, be ci ndawal, be ci lépp, waawaaka limteede wiyeede kaari waɗi ɗum ɗo walla kaari waɗi ɗum. Nee na nag bokkul ci suñuy aada, walla loo xam ne baaxoo nañu di toog di lim ne diw indi na lii walla diw indi na lii. Nde wonnoo, Ceerno wii ɗum ɗoon kam ene waawi waɗeede ni ga, kono noon so tawii waɗiraama hono noon tan, sen ndeentaaki tan aduna naattat heen, yantat heen. Ceerno nee na loolu sax mënoon nañ koo def, toog fii bind ci këyit, lim fii li nga xam ne def nañu ko fi. Ndax képp koo xam ne def nga ci kat, bëgg nga ñu wax sa tur. Waaye nag su fekkente ne topp nañ loolu di ko def rek, su ngeen moytuwul nag àddina dina ci dugal loxoom, leneen commencé cee rax. Waaye nag képp koo xam ne def na ci alalam, Yàlla gis na ko, ñoom Ceerno gis nañ ko. Loolu moo ci am solo, te Yàlla na ko Yàlla nangu. O wii eɓe njetta kadi service aji ɗi, ñu ngi sant di gërëm mboolem service yi nga xam ne taxaw nañ ci ziyaar bi. O wii corps police o, nee na ñi nga xam ne ñoo ñu yoral sécurité bi, maanaam police bi ak gendarmerie ak lépp, gila ɗo haa to wuro to, dalee ko fii ba ci dëkk ba, Ko ɓe capanɗe, capanɗe, eɓe keewi lim yu takku la, yu bare, ay fukk fukk lañu, lu bare fii ba ci kër yi, ba ci soxna yi. Am na sax ay policiers yoo xam ne jigéen lañu, ñoom ñoo nekk fële ci soxna yi, nekk ak ñoom foofu. O wi kañum e Croix Rouge o, ñoom ak waa Croix Rouge. O wi alhaali Senelec o, ñi nga xam ne ñoo ñu yoral courant bi, waa Senelec. O wi Sen'Eau, alhaali ndiyam ɗam, waa Sen'Eau, waa SDE, waa SONES. O wi fofof ko ɓe adduɓe, ɓe mbaɗi branchement sociaux ji, ɓe mbi wonde facturation alaa heen. Ñoom ñëpp dañoo indi ndox mi rek gratuitement, def ñu ay branchement yoo xam ne def nañ ko fii ci barab bi. Eɓe ñaagi tan dental ngal duwaaw, ñu indil ñu ndox rek boo xam ne, ndox boo xam ne gratuitement la ci kër yi ak ci këru gan yi nga xam ne fu ñu dal yépp ñu branché leen ndox mi ci loo xam ne amul benn facture. O wi eɗen njetta kadi ONAS. ONAS na. O wi ONAS, nee na waa ONAS yi tamit ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci seen taxawaay, ndax ñoom ñoo taxaw ci toilette yi nga xam ne indi nañ ko fi, ak lépp, ak service d'hygiène, ñi nga xam ne ñoom ñooy toppatoo mbir mi, kaaraange bi ak set mi ak yépp, di ko pomper, di saytu gan yi. Ak waa UCG, ñi nga xam ne ñoom tamit ñoo ñëwoon bale si barab bi, ak taxawaay yi nga xam ne def nañ ko fi, maanaam journée yi nga xam ne mooy journée set setal yi doon am ci biir réew mi, nga xam ne njiitu réew mi moo ko digle woon. Am na ci ay journée yu bare yoo xam ne déggoon naa ne may nañu ko fii barab bi, nga xam ne loolu njiitu réew mi moo ci taxaw, waaye dañoo jël seen liggéey ak seen programme yépp jox ko barab bi, jox ko ziar bi. Loolu tam ñu ngi leen ciy sant di leen gërëm. Nee na waa santé yi tamit ñu ngi leen sant di leen gërëm. Waaw, di sant yi tamit sonorisation bi, ndax ñun tam mbiru sono bi yitteel nañu lool. Nee na suñu mbokk mi Thierno Boyi Naaji bi nga xam ne moom mooy indi matériel bi yépp, at bu nekk moo koy indi, Thierno Boyi Naaji omo ɗo. Nee na tamit ñu ngi sant di gërëm média bi, média bi nga xam ne ñoom ñooy jël image yi, ñoom ñooy jël yi tamit sonorisation yi, di jël lépp di ko tasaare ci àddina bi. Waaw, di ko dugal ci mboolem réseau yi yépp. O wi gila ɗum fuɗɗi ko ɓe dariiɓe tan. Nee na bu ñu tàmbalee liggéey bi ba léegi, ñoom média yi ñoom ñëpp ñu ngi fi, chaîne yépp ñu ngi fi. Yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere, ñoom ñëpp jarul sax ñu leen di lim, ndax Daka TV ak ñoom Pindi TV ak RTS ak 2STV, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Daanaka am na ci ñoo xam ne direct lañ ko def sax. O wi pelle Ansaaru Diini en ɓe, nee na nag kuréel yi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee Ansaaru Diini yi, eɓe keewi, bari nañu lool. Ene heen fedde ko ɗo e Mbuur woni, am na Ansaaru Diin, kenn ci yooyu kuréel yoo xam ne mooy Ansaaru Diin Mbuur. Kayre ɓuri mawnude, boobu Ansaaru Diin nag mooy ndeyu Ansaaru Diin yépp, ndax moo gën a màgg. E ko ummori Fuuta ak Ansaaru Diin yi bàyyi ko Fuuta. Gila e Ceñaaf, dalee ko ci Ceñaaf, Ansaaru Diin Ceñaaf. Haa Yaasin Lakke, Ansaaru Diin Yaasin Lakke. Haa ko ummori Ɓunndu, ɓe ñi nga xam ne ñu bàyyi ko Ɓunndu. Haa ummori ɓe Xaay, ɓe Ansaaru Diin yi nga xam ne bàyyi ko nañu ci réewu Mali, ci Xaay, mooy les Bleus. O wi ɓeen fof ngari ndentondiri e Ansaaru Diin Mbuur, ñoom ñëpp ñëw nañu, ñu booloo dajaloog ak Ansaaru Diini Mbuur jàpp ci liggéey bi. E Ansaaru Diin Gangel Makka Mboondi. O wi ɗum ɗoon fof, juulɓe ɓe njii darnde maɓɓe. Wa amma duwaawu haajuuji noon, ɓay Ceerno nee na, waay waay nag, ñaanu aajo. O wi ɗum kam, Allah humtii ɗum. Gila nde njettuɗen tan, nee na aajo yooyu faju nañu, buñ fi yegsee rek la aajo yi faju. O wi ɗum ɗoon, wata neɗɗo sikkito ɗum, bu kenn am sikki sakka ci loolu. O wi so humtaaki jooni jooni ne, ma humtoy ɗo e yeeso seeɗa tan. Nee na boromam so aajam fajuwul léegi léegi itam fii ci kanam tuuti, boromam dina ci teg bëtam. Insha Allahu ta'ala. Fatiha laabi nayi, Salatul Fatihi laabi 70. Fatiha ñeenti yoon, Salatul Fatihi 70 yoon. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، غير المغضوب عليهم. Ɗum ɗon. Fatiha e Salatul Fatihi. Amin. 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 Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.